Ousmane Gangue, Ousmane Gangue, Ousmane, Ousmane Gangue, Gangue, Ousmane. An hollimi hoore ma, an suknimi hoore ma, an yinnimi hoore ma. Dilli ko ngesa joomiraaɗo. Yidde ko ngooma yawɗen ngo. Dilli ko fooɗo aljanna. So ko dewi ko ngesa juuɗo. Ousmane, ene wonno e gorko e gorko. Ene wonno e debbo e gorko. Sa yiɗa rokkan min. Sa yiɗa hoto bonni. Mi bonde, woni to ɓe yo. Ngel bonnowo dilli yo. Min mi yiɗa o. Ousmane, Ousmane, Ousmane. Eyyi, ko weltaare, weltaare mawnde. Hannde nde tawnoo ko pulaagu fof hawri ɗo. En mbaɗi ko saɗi noon. Nde tawnoo fuutankaagal koko ɗo suwa majjude seeɗa. Fuɗɗiima artude kadi naalankooɓe men Yaya Ndiaye en. Wonɓe ɗo ɓe hannde mbaɗi ko wayni. Naalankooɓe kawri ɗo, yontaaɓe kawri ɗo, ngenndiyankooɓe kawri ɗo, jaadiyankooɓe kawri ɗo. Ɗum ko yettere Allah no feewi. Mbeɗa weltina on no feewi nde tawnoo onon ni, oɗon poti walleede, oɗon poti heɗeede, nde tawnoo ko mbaɗɗon ko, ko leñol ngol mbaɗan ɗon ɗum. Yettere Allah no feewi. Donc, ngurna tere mon kono mbedda. Onon ngurna oɗon son wudi, ɗum wonno ko pulaagu ɓuri. Eyyi, kala ko pulaagu noddi, yo pulaagu fof nootoro. Ko ɗum woni laawol. Ko mbaɗɗon ɗo ko fof ko mawninde pulaagu. Ko hollude pulaagu kadi ene jogii geɗal. A nani? Ngal ɗon geɗal noon ko bannge ketti o, ko bannge men ketti. Men fof men yo jaggu bannge mum tan, ko waɗi ko yaara yeeso. Ɗum noon, seydi Kane, seydi Kane, min mbeltanii ma, min njuuriima. Groupe Monsieur Kane, le doyen, holno njiiruɗaa programme Yeewte Pulaagu o? Ko ɗum fof, mi salmini on kala mbedda, mi salmini on, juurima on. Sababu no darnde mon, jamma hannde o ko jamma pulaagu, jamma hannde o ko jamma juulno wuuri. Fuutankooɓe, Murtannaaɓe, fulɓe kala kawri ɗo ngam moftinde pinal ngal. Hay so tawii pinal ngal maayaani, ina jojji sahaa kala, tawa keerol pinal baɗniino mbaɗat. Yimɓe ɓe njeewtira, mbayrondira, ngittondira kumpa, kadi ngurtina pinal ngal. Ɗum noon ko misal Yeewte Pulaagu, Allah jaaraama, ɓe njaaraama, sabu darnde maɓɓe e waɗde oɗo jamma, tawi kadi ko Yaya Ndiaye, ɓe mbaɗi koɗo maɓɓe. Ɗum noon ko wiide tan, Yeewte Pulaagu tigi tigi nootiima e innde muɗum. Sabu eɗen nganndi yeewtere ko ittondirde kumpa, yeewtere ko haaldude, yeewtere kadi ko gooto fof moni kala o ko goɗɗo miijo. Ndeke noon so tawii wiyaama Yeewte Pulaagu, waɗi jamma pulaagu, ɗum en njettiri ɗum Allah. Ɗum noon Télé Mbedda, Allah jaaraama, on njaaraama, njokke golle, golle ɗe mbeeɓaani. Ɗum noon en tant que doyen, en tant que monsieur Kane, mo ngannduɗaa hoore maa ko e mum min njanngatmi ɗo, ko e mum min njeeɓata, ko e mum, ko an rokki min cuusal, ko e ma min mbaɗi cuusal e yiide golle ma e balle ma. Donc holko minen njiɗi wooda ko conseil ɗaa min, walla wooda ko mbiɗaa min, parce que minen mbaɗten ma hakkille no feewi. Min, conseil mo ndokkat mon ko idii fof ko tiyon tinno. Sabu Pulaar wiide ekki jala addi waawre. Hay gooto araani no waawi. Kadi ko mbaɗton ko, so goɗɗo waɗi ɗum huunde mumen fof, men ɓeydo kadi ma ɓeydo yaaje. Aduna o ko aduna kesam hesaagu. Alaa e sago njaadanaade ɗo. To bannge animateur, wonaa huunde weeɓnde. Ina namdi coftal, ina namdi yaltaare, kono kadi ina namdi humpito. Vraiment, amin waɗde huunde haa sukaaɓe ngara ina timpa heen. Firti ko mbaɗten ko bonaani. Onon en njokke golle, ngannden kon daarooɓe. Kala ko mbaɗon, goɗɗo ko wonaa minen e waɗooɓe les ɓe, koye mon timtoro. Ɗum noon, tinnoɗon e neɗɗaagal mon, timmoɗon faydaagal mon. So Allah jaɓi, inchallah, ma yaaro yeeso, so Allah jaɓi, inchallah. Ɗum noon, Seydi Kane, yo Allah juutnu balɗe mon, wadda heen cellal. Kadi ngannda, minen caggal Allah, minen caggal ma. On njaaraama. Monsieur Gandio, merci beaucoup. jaaraama. Merci, a jaaraama. Merci beaucoup. Donc, sonnaajo bammen debbo Penda Wuuri, holno njiiruɗaa yeru Pulaar? E jam hiire mon, banndiraaɓe, jam hiire mon, banndiraaɓe. Parce que mi salmini ko adii fof yewtu pulaagu. So junngo ɓooye ngaska tan ko jam tawi toon. Sabu hakkunde no yewtu pulaagu min Penda Wuuri wonaa hannde tan fuɗɗi. Vraiment ko yimɓe finɓe, yiɗɓe ƴellitde leñol ngol. Kadi déjà ɓe ƴelliti leñol ngol, eɗen heen. Emin mbeltini Allah, emin mbeltini ɓe surtout kadi oɗo jamma vraiment notaama no feewi tigi, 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 min mbeltiima. Emin mbiya tan yo Allah juutnu fedde nde, yo Allah ɓamtu nde. Vraiment c'est un grand plaisir ko weltaare mawde e yewte pulaagu banndiraaɓe. Noon sohna Penda Wuuri, a jaaraama. Holko mbasiytoɗaa soknaaɓe wayɓe ma, holko mbasiytoɗaa rewɓe e ko wayi, hol wasiya njogiɗaa, hol wasiya njogiɗaa faade e rewɓe? Holko mbasiytoɗaa rewɓe fuutankooɓe e holko mbasiytoɗaa rewɓe fulɓe? E mbeɗa wasiyo tan rewɓe fuutankooɓe e rewɓe fulɓe. Minen min ngalaa so wonaa kamɓe, kamɓe ne ɓe ngalaa so wonaa minen. Yo min tinndondir, min mbatta hakkillaaji e koye amen, machallah. Alhamdulillah rabbil alamina, ko debbo woni fof. Ko debbo jibinta président, jibinta ceerno mawɗo, jibinta fof maanaam. Ɗum noon alaa ko jaraani e rewɓe ɓe, kamɓe ne min teddiniri ɓe jamma o, kadi mi salminii ɓe e yewti teddungal e dow innde kadi yewti pulaagu. Vraiment ko weltaare mawnde. Noon a jaaraama.